So wonaa kamɓe fof majjitto. Jokku. Masala goɗɗo. Qissa mo Allah haali e Suuratu Nuur, wonaa ko cakka majjuno. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yimɓe ngummiima tan njehi. O hattaaki yummen Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Sinno mo annduno ko wirni, mo wiyanno ɓe gila hanki. Janngo de eɗen kebori yejjitde yummen Aisha, walla? Kono noon o wiyaani ɓe noon, hay gooto tinaani, ɓe njehi tan, ndekete yo ɓe ngoppiimo kam, ɓe njejjitiimo. Ɓe ngarti, yimɓe njiiɗi, njiiɗi, ndokki yiide. Ɗum ɗo ene tindina, wonande kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam, o anndaa ko wirni. Bal ni kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam, meeɗi sahaa goɗɗo omo juula tan, o wiya, "Assalamu alaikum," tan o dogi o fayi nder suudu. Ɓe mbii mo, "Hol ko woni?" O wi, "Ko mi jejjitnooɗo." Eeyi, banndiraaɓe, onon keɗiri noppi mooɗon, o wi sinno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ene annduno wonde cakka Seydina Aysatu ene jogori yejjiteede walla ko nanndi heen, ndeen ma o anndu. Ƴeewe tan ɗiɗo kaaɗi bonɗi. Naam. Ko Allah hoddiri ko e ko waɗi ko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kay anndi ko ɓuri ɗum. Nelaaɗo sallam wiya ko yaa wolde. Naam. Wiyaaka yo horkit ko woni ɓalli yimɓe walla ko ɓerɗe yimɓe, ko Allah tan wi mo yo yaa. Naam. Ɗum ɗo ko Allah hoddiri. Gila kanko Annabi sallam o tagaaka. Allah hoddiran ɗum e yumma Aysata, omo waawi hedde. Naam. Mbele so tawi Seydina Aysatu, aan keefeero kuɗaaɗo o, aan faasike o, huunde fof ko sababu. Naam. Mbele so tawi o yejjita kanko Seydina Aysatu, o yejjitano cakka ka, mbele ɓeeɗo naafigeeɓe, waaɓe no maaɗa ni e baban bamum, bamma en no mbayni, ene ngannde? Naam. Balla. So tawi cakka ka yejjitnooka, surtout no eɗen jippo. Naam. Woni sababu nuzul muɗum. Ayi, fasikaagu ma e keefra ma e ko huɗeede ma. Naam. So tawi o anndino ɗum ene wona, o haali, surtout ene jippo. Naam. So cakka ka majjano Seydina Aysata ene jippo, banndiraaɓe. Naam. Ƴeew oɗo fasike ɗum ganndal muɗum. Mbiɗa Suuratu Nuur. Naam. Mbiɗa so mo annduno ɗum, o wiyatno ɗum Seydina Aysata jam ko ka ken yejjitooɓe en walla ko nande. Nden Suuratu Nuur ene jippo. Naam. Jooni joom haala ɓuraana. Tan gon eskey. Naam. Nde won nan toon no potini gete. Fasikaagu e naafa e keeferaagu ma taw noon kam on mbaawata tan waɗde batuuji mooɗon kala taw rewɓe ngaraani ɗon, ngadde rewɓe mon njooɗo. Naam. Walla e so mo annduno, o wiyata Seydina Aysatu e omo annduno na majja haalta. Naam. Nden Suuratu Nuur e jippo. Naam. Aan aɗa waawi anndinde Allah ko waɗata. Aan fasike kuɗaaɗo o. Naam. Jokku masala goɗɗo. Ne waɗi taƴitinde kaŋŋe ne addanoo ɗo pour sadak. Njiɗmi yaltinoyde ɗum mbele ma yimɓe ɓe peccit. So mo annduno ko wirni ma wayanno ni. Hay gooto tinaani, ɓe njehii tan, ndekete yo ɓe ngoppiimo kam, ɓe njejjitiimo, ɓe ngarti, yimɓe njiiɗi, njiiɗi, ndokki yiide. Ɗum ɗo ene tindina, wonande kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam, o anndaa ko wirni. Bal ni kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam, meeɗi sahaa goɗɗo omo juula tan, o wiya, "Assalamu alaikum," tan o dogi o fayi nder suudu. Ɓe mbii mo, "Hol ko woni?" O wi, "Ko mi jejjitnooɗo, ne waɗi taƴitinde kaŋŋe ne addanoo ɗo pour sadak, njiɗmi yaltinoyde ɗum mbele ma yimɓe ɓe peccit." So mo annduno ko wirni ma wayanno ni. Ay, Annabi sallallahu alaihi wasallam anndaa ko wirni. Kono noon Allah ina ƴellita mo, ina ƴellita mo, ina holla mo, ina Ala. Fenaande ma kay, keeferaagu ma ɗe, fasikaagu ma, woti aɗa jokka ɗo. Mbiɗa so tawi omo annduno Seydina Aysatu e yimɓe ne jogori yejjitde ɗum janngo haala. Naam. E nden wolde ne dawa. Naam. Suuratu Nuur ene jippo. E mbiɗa kadi omo juulanno, a ɓoyto o hafti o yehi o addoyi kaŋŋe. Naam. Sinno omo annduno ko wirni, o jejjirgol. Wazkur rabbaka iza nasita. Naam. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Naam. Kaldu hamma nasir ɓindu haram. Ɗum woni jaŋde ma. Naam. Nelaaɗo sallam ene yejjita. Walla? Naam. Ko Allah wi mo. Caggal sabbihisma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada, walladhi akhrajal mar'a. Naam. Fa ja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Walla? Naam. O machallah, ko ɗo woni, mo min nanta e kuutol maɗa. Haa yaltu hakkille. Naam. An fasike kuɗaaɗo. Ko Allah wela fof waɗa. Yejjitde. Naam. An kan kadi ala ko mbatta tawil. Aɗa wiya ko so Allah welaama siftam, so Allah welaama yejjit tan, ko wonti mayɗo ɗum an. Mbiɗa tan ko Nelaaɗo sallam anndaa ko wirni. Naam. Hol ko mbaɗata to aduna janngo? Hol kalta? An fasike kuɗaaɗo, jokke. Mbiɗa ngaara won ndene won. Naam. Ngaara won ndene won ko so nanama e kuutol ma a islat. Naam. An fasike kuɗaaɗo. Ngaara won ndene won ko e lone ma ɗe ko ɓuri. Naam. Ngaara won ndene won ko e wutte mum ɓoorna ko ɓuri. Naam. Ko nafat ma. Mate a yii ko Allah tagi ko ala nafoore? Naam. Gaaraaji ɗi so nafataano, Allah ne taga ɗi. Naam. So ɗi ngalaano barke, Allah ne taga ɗi. Naam. Mate an wona docteur duuɗo ma saka haɓɓa e kalle ma e casuuji. Naam. Ɗin gaaraaji ɗi a yaɓataay. Ma waɗi bande, kono hay solam bontaani to. Jokku. Anndinama saha e geɗe mbirniinde o haala ɗeen geɗe. Wona oɗon keɗi kalame ko. Aɗa anndi wiide neɗɗo ne anndi ko wirnii tan, e wiide saha Allah ina haalan ma, Allah wi ko illa man irtada min rasul. O suɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam, saha o haala ɗum, hay ɗum ne kadi ko haalanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko. Ko haalante e mbirniinde malaykaaji nan ɗon ina ndeena. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada. Wadde firti ko mbirniinde ndi e hoore mum, saha Allah haalanama heen huunde, wiya mo tellement kew, hono ko haalani men e geɗe keborɗe kewɗe e akhiri zaman, kadi njiiren geɗe ɗe gite men. Nde tawnoo ko Annabi sallallahu alaihi wasallam haalani men. Wadde saha joomum nangto wiya yahata, njaha village wima ina anndi mbirniinde, addu njawdi, addu ɗum ɗo, ɗum ɗo ko geɗe shirk, ko geɗe karmuɗe yo neɗɗo reen. Saha ko yummum suka. Cukalel tan wonda e addo fa. Eeyi, ko kaalɗaa ko, no mbiruɗaa ni, wonno aan ko heen dañeɗaa. Ko mbiɗaa shirku ko, aan ko e shirku dañeɗaa. Naam. Aan ko e shirku dañeɗaa, a dañaaka e laawol Allah, aan ko e shirku dañeɗaa. Mbiɗaa saha bileejo wiya, mate docteur kam alaa ko wiyata. Naam. Mate ceerno kam alaa ko wiyata. Naam. Aan ko bileejo tan woni ko wiyata. Docteur alaa geɗal, ceerno alaa geɗal, Allah alaa geɗal. Naam. O yiyan ɗum. Te ƴeew Qur'aana ma, o feere ma boni a booraama, fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. Naam. Ruttu bannde ma ƴeewa so wi alaa heen. Min bayni yadayhi wa min khalfihi. Illa man irtada min rasul, fa innahu yasluku min bayni yadayhi. Naam. Ɗum kay jiti ɗum. Jokku. Ɓanngo ɗo ɓanndu mum wula, ngannda heen. Wooda garɗo e ma e sehil ma wima rondo ɗum, naw ɗum to yummum sukaaɓe. Hol goɗɗo yummum sukaaɓe? Hol baɗɗo yummum sukaaɓe, yummum sukaaɓe? Ɗum janngaaka e Qur'an, janngaaka e Sunna. Jannga e Qur'an, yummiraaɓe juulɓe ko suddiiɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Allah haali, Allah wi, "Wa azwajuhu ummahatuhum." Ɓee ɗo ko ɓe ngoni yummiraaɓe men. "Wa azwajuhu ummahatuhum." Goɗɗo noon so ari ne jogii ngaarayon mum danayon. Ina yiɗo ko ñaami e ko yari. I tan cukalel fof mbiyen ɗum ko o woni yummum. Hoto dañi o ɓe suka. Yummum cukalel ke mataw ina enen nganndi ɗum. Kadi waɗa ngaarayon danayon kono ngaraani e deftere Allah, ngaraani e sunna Annabi sallam, geɗe shirk, geɗe bidaaji, geɗe bonɗe ɗe mooli Allah subhanahu wa ta'ala. Wadde firti ko mbatten hakkille ɗum ɗo. Onon rewɓe oɗon nganndi ɗum walla? Dardu. Yummum suka. Yummum sukaaɓe, yummum sukaaɓe, yumma en heen jeya. Naam. Yummum sukaaɓe, yumma en heen jeya, yummum en heen jeya. Geɗe shirku ɗe, ko heen jibinaɗaa, ko heen nguurɗaa, ko heen nguurata, ko heen maayata. Naam. Mbiɗa arani e Qur'an, lone mbaɗa e wuccundo ma ɗe, ɗe ndarta ɗo yimɓe ɗe, emin ndarma ɗe. Ɗe ngare Qur'an. Naam. Haala min lone ɗum mbiyete Qur'an. Haalan min hol aaya mo Allah jippini ɗollane. Naam. Woto haalam ɗo, qul man harrama zinata llahi, ya bani adama khuzu zinatakum de, woto haal ɗum de. Naam. Mbimi lone ɗe mbaɗɗa ɗe, an fotata ngare Qur'an. Ɗe ko lone oɗo kaalowo ɗo. Naam. Woto woni. Numéro ma nani hen, numéro Qur'an nani hen. Naam. Woppu bonnidde. Ka bonɗo mo Allah bonni, ka bonɗo mo Allah bonni. Daiman kala nde ngaɗɗa hunde ko musiba maɗa an. Naam. A dañata hen jam. Ko ɓamɗa addude hen ko gila yawma akmaltu lakum dinakum, ka sala fof aɗa, fof bonere ma. Naam. Kullama khabat zidnahum sayran. Kala musiba mo ngaɗɗa kan nde nange, nde jenge daara ñifde min ngaddan ma jenge wonge an fasi kuɗa ɗo, an kala ɗo. Naam. Keɗe dande makko, kanko fasi kuɗa ɗo. Kaɓe ngaara yon dana yon ko ɗon nganndi ɗum ɗo. Sahabi eggol noon mbason yaade yummo sukaaɓe njahon to geeci. Geeci ɗo, ngaddoyon toon coquillage. Ngaddon coquillage on, njulon ɗum, kaɓɓonon ɗo cukalel. Sa namnima ɗum holko woni, wiye ɗum ɗo ko addo. Bisimilla, salmiti. Ɗi coquillage wonko waawi addo. Coquillage wonko waawi addo. Hayre, jamal. Wonko waawi addo. Haydara waawa heen. Ngadda kaɓɓa e daande. Te subhanallah, wallahi ɗeɗo geɗe, geɗe shirk. Sabu mbiyata ko coquillage o ko kañum addata ñiiƴe ɗe. Walla ko kañum hoybinta muuseeki ki. Ƴe tan coquillage jamal. Ngannduɗaa sa woppi ɗum ɗo a joƴƴini ɗum ɗo ko ɗo tawtata ɗum. Addude coquillage ne, wiide coquillage o ina sellina, wiide coquillage o ina funna ñiiƴe, e oya dewowo to sanamal manngal, holko ɓurondir ɗon? Haydara, sabu Allah wi ko shay'an. Man mata la yushriku billahi shay'an, ina nanni gabbel leydi. Sa renndidini Allah e gabbel leydi, sa maayi Allah yaafata comme sa maayi ɗi heen. I mbeɗa an sirku mbiɗa an jooni ko kalta ɗo ko an han maayi heɓde galle moɗon. Naam. Ngona e waajaade. Ngitta lone ma ɗe. Naam. Mate an kam, wa man yatawakkal ala Allahi fa hasbuhu, mate a janngani o aaya. Ko han ma haadde galle moɗon, aɗa haala, aɗa waajo. Naam. Mbasa arde aɗa jooɗo e dingira aɗa yeeɓe. Aɗa ñaaƴa. Kokki yeeso e lone ma ɗe. Lone ma ɗe ɓuri harmude kokki yeeso. Naam. Joom kokki yeeso kam so tooñi Allah, so tooñani Allah fof, an kam haaju maɗa ala heen an. Naam. Gon kokki yeeso. So tooñi Allah, so tooñi an, ala ko wondi ma heen. Naam. Safara, safre tan. Mate leɗɗe cafroteeɗe ko woni? Naam. Ma tamoroy safrata? Safara. Mate falyel safrata? Safara. Wona leggal tan lekki. Naam. Mbele jullaare tamaro nde Annabi sallam jaggatno ene hutbina ene dare muɗum nde. Mbele jullaare nde, nde woppi ɗum woyani? Naam. Ko jullaare tamaro de? Walla? Ko kiyas mo mbiyata o so nannaama e kuutol ma heƴata. Naam. Ñalta ko ɓoslitaade. Ma de bonde. Jokku. Allah haaji. Wadde ko joomum yahde geeci kono addi ya kokki yaasi. Te Allah ina reeni neɗɗo o e nder reedu mum. To wonno e nder reedu yaay mum, nder rango, gila to woni ndiyam, haa wona ƴiiƴam, haa wona husere, haa waɗe ƴiye, haa ƴiye ɗe mbaɗe teew, haa waɗe fittaandu, haa Allah wi, "Summa sabila yassarahu." Fof Allah ne reeni ɗum, an baabira, sa fini njahata ko haaju ma. Yimɓe galle fof so fini njahata ko haaju mum, wileeɓe gooto fof yahata ko haaju mum. Joomum na ñaama toon, na yara toon, wonande ina rewa e atwaar, no wonno ndiyam, no wonta ƴiiƴam, no wonta husere. Allah ina taga ɗum, ina feewna ɗum, no woni toon, maleyka ina wakkila e mum yo winndu konnguɗi nayi. Ɗum fof a tinaaki, a annda heen hay dara. Haa Allah yaltini joomum, ngadda laɓi sahaa, njoƴƴina sara mum, mbiya laɓi yo reen ɗum. Sahaa ngadda ƴulɓere, njoƴƴina sara, mbiya tan ƴulɓere, ƴulɓere. Njoƴƴina sara mum, mbiya e ƴulɓere reen ɗum. Sahaa ngadda ciseau, njoƴƴina ɗum sara mum. Ciseau won ko waawi reende. Ƴulɓere won ko waawi reende. Ha? Laɓi won ko waawi reende. Ɗum ɗo fof ko geɗe shirk. Sabu Allah deenɗo mo e nder reedu he, haa Allah yaltini mo yii aduna, ko oɗo Allah ñaagatee yo reen mo. Ɗee ɗoo geɗe fof, ko naafikaagu ma e faasikaagu ma e keeferaagu ma, haɗ ma yiide nafoore ɗee ɗoo geɗe. Naam. Laɓi ene jogii nafoore. Sisooje ɗe ene jogii nafoore. Naam. A naade pinɗa tan tawɗa sisooje ene mberla e laawol. Naam. Walla tawɗa laɓi ene mberla e laawol. Ɗum ɗo fof ko jawdi heɓi ɗum. So nafataano soodataake. Naam. So nafataano huutortaake. Taske ne naara. Naam. Ƴeftu ñiiƴam ma ɗe. Kirseɗa jawgel ma an fasike kuɗa ɗo. Naam. Ko kiya so nafata e sen nafa an holko wondi ma e ɗum an? Naam. Ko kiya so nafata no arata? Sirku mo mbiyata o an, an koye sirku jibinaɗa. Naam. Ko heen nguurɗa kadi ko heen maayata. An maayɗa fof. Naam. Ɓayde mbiɗa wona sallam annda ko wirni. Jokke. Jooni noon ngadden coquillage uji, ngadden ƴulɓe, ngadden ciseau ji. Walla hay ƴulɓere, ƴeew tan ƴulɓere. Ƴulɓere holko wayi reende? Coodoyta heen ko kilooji mboyna, wonta ndoondi natta wonde. Ay ɗum ɗo, eɗen mooli Allah subhanahu wa taala. Heefereɓe ɓe, joomum jagganno farine, maha Allah mum haa para, ƴeewa, juula haa para, kuppita hoore nde ñaama. Enen ne ngadda ƴulɓere joƴƴina ɗo, mbiya yo reenane conndi ma walla yo reenane ɓiɓɓe ma. Sa gayni. Eyyi, banndiraaɓe, njalɗon jaafoɗon ɗo e keefeero kuɗaaɗo, on nani ko haali ko. On njii bolle puuɗi agal makko. O wi Nelaaɗo sallam annda hay huunde, annda ko wirni. Naam. Kono keɗiri noppi mon, kanko haali. Janngo kadi oɗo sahaa, so Allah jaɓi, eɗen mbatta yeewtere wonde. Naam. Janngo noon paaɗen ko radio Fulɓe. Naam. Ko toon. To Dimmbal Njaɓoor en to, ko teen paaɗen. Naam. Ko mbiynomi Dimmbal Njaɓoor ko kam nafiiɗo radio Fulɓe, sabu hannde mi yii omo ɓoorni mbasan keso pul. Naam. Omo ñaanti e janngo ko kanko. Naam. So Allah jaɓi, inchallah, inchallah, inchallah. Naam. Banndiraaɓe, ngartira hakkillaaji mooɗon e ɓeeɗo heefereɓe, e ɓeeɗo faasigeeɓe. Naam. Neɗɗo yawata ko haa yawa Annabi sallam. Naam. Haala e muɗum ko haanani. So Annabi sallam annda ko wirni. Omo anndi ne ko wirni? Naam. O annda ko wirni, omo anndi ne ko wirni. Min calmini on oɗo jamma. Naam. Banndiraaɓe, mbatte hakkillaaji mooɗon e kamɓe yahooɓe e audio ji jahooji ɗi. Naam. Ɗum ko farilla hankadi e moni fof. Gooto fof to hakkille e audio ji jahooji ɗi. Naam. Faasiqaagu e naafiqaagu hono ngel ɗo keefrel ene wayi leydi. Naam. Min calmini on, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Yewtata e mooɗon ko Alhaji Isa, Alhaji Oustaz Youssou Ndongo. Naam. E Ceerno Khalidou Diaw. Naam. Ahmed Tidiane Alpha mo ngannduɗon o, gooto o. Machallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eɗen nduwona koreeji meɗen kala. Naam. Sankoraaɓe ɓe. Woɓɓe Sankoraaɓe. Ceerno, naam, Abdoul Karim Sankir toon e galle muɗum e ɓesngu ɗum fof. Eɗen nduwona Hajja Hulimata Karu e denndaangal ɓiɓɓe Babacar fof no potiri, e Galoya naaɓe fof no potiri. Eɗen nduwonooɓe maayɓe, yo Allah ɗum, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, haa ɗum ene janna. En calmini ɓe, ngoɗo en salminde jamma e ñalawma, ahlul kitabi wal sunna, ahlul kitabi mbino sunnatul mustaqim. Ahmad Tidiane Alpha ene salmina on Guinée Bissau naaɓe. No potiri on, yo Allah danndu on e oɗo keefeero kuɗaaɗo mo biɗo mo anndaa sallallahu alaihi wa sallam alaa e huunde. Fedde Fembo Riiɗan wonɓe Nouakchott, ko ɓeen mbaɗi fedde Fembo Riiɗan, pellel naafigeeji. Huɗaaɓe ko ɓeen mbaɗi nde ɗo yeewtere. Ƴeewe audio ji moɗon eɓen toon. Machallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal nde kettiɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley ɗo e leegal men Moderne, en calmini denndaangal hettiyankooɓe, e denndaangal dente men WhatsApp, e denndaangal juulɓe, almuɓɓe, sirifaaɓe, e denndaangal moƴƴuɓe jaayndiyankooɓe. Machallah, meɗen mbiya haa janngo so Allahu Laamɗo jaɓi. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. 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 Aleykum.